on calminama on juurama on jettama kadi on manama ko weltare weltare ngam artude ɗo hande yuɓɓinande moon e yewtere moon walla yewtere men rendo e ɓamtare hande noon yewtere men garɗen koye sifa goɗɗo no gowɗen wiide kala saaha hande bismiɗen ɗo ko hoɓɓe men hoɓɓe tedduɓe hoɓɓe ɓe gandanɗa hoore ma ko almuɓe mawɓe e nder hande leydi ndi eɗen mbawi wiide noon e nder hen kadi ko mantoɓe neraɗo sallallahu alayhi wa sallam eɗen gandi kadi gonɗen koye lewru mawludu nebo wiye ko ɗum saabi e bismiɗen ɗo hande bandiraɓe men ngam wawde yewtidde men ko fati oɗon fannu ɗum noon ko adi kadi naate bunde bunde yewtere men en calmidirata e hoɓɓe men hande bismiɗen ɗo ko Seydou Nourou Ba ene wonde Maysour Baal e nder hen noon ko adi kadi naate bunde bunde yewtere nde ɓe calmodiri e bandiraɓe ɓe ceerno Seydou jaam hirema أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الذين بايعوه لربه ورضي الله عن تاج العارفين ممد كل أولياء الله شيخي وسيدي أحمد بن محمد بن سالم التجاني رضي الله تعالى عنه وأرضانا به آمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته السلام عليكم سخنا رامتا السلام عليكم تيان محمد المنصور بال نون السلام عليكم دندانغال تي سبيكتاتور جي تيلي موريتاني ان تالميني ان جوري مو دندانغال جيدو رسول الله صلى الله عليه وسلم دو وني ان داني ويلتاري ماوندي اي جوداده اما مسيكي كو اول مره جوديدن اي بلاطو والله كدي هاندي من اول مره جودي مي فنيرام بي نيرام تيان محمد المنصور تبارك الله ان تالميني ان جوري مو دندانغال ييبي فوف sohna Ramata bismillahi asalbitama Seydi Ba ɗum noon garen to bangue goɗɗo calminen Maysour Baal ɗum noon mas calmodira e bandiraɓeɓe eyyi a'udou billahi min sharri cheitani lamin rajim bismillahi rahmani rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli caggal yettude allah e julde rasul sallallahu alayhi wa sallam en calmini sohna Ramata en gartani calminade ɗi foof kadi e dendagal mono wiya achhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammada rasulullah misalmini funeram ɓi nenam woni ceerno Seydou Nourou Ba e mo ceerno Abou Ba en ñaago allah subahanahu wa taala no allah hokketen timminirde puɗɗirde bismillahi ganninen ɗum alhamdoulillahi rabbil alamin amin machallah tabarakallah yarama bal kullul qulub ila alhabibi tamilu كل القلوب إلى الحبيب تميل ومعي بهذا شاهد ودليل أما الدليل إذا ذكرت محمدا فتراتم العاشقين تسيل هذا مقالي فيك يا أشرف الورى ومدحي فيك يا رسول الله قليل هذا المرتدى هذا لرب العالمين رسول إن صدرتني من لدنك عناية لا ذر طيبا ما نخل خميل سيدنا محمد يا سيد الكونين يا علم الهدى هذا المتيمم في عواك نزيل ما شاء الله سيدي بال ɗum noon yo allah sellindade nde e nder hen tan gartene wade yewtere men namdal men gadinal namdal men ko ceerno Seydou ceerno Seydi min jinno andude hol ɓuure gonde e mantude nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam sohna Ramata yo allah yewɓe moƴƴere amin ceerno Abdoul Mansour Baal a weltini tabarakallahu ɓuure gonde e mantude nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam joni joni ceerno Mansour nde o haalata nde o wi ko kullul quloubi ila alhabibi tamilu ɓerɗe ɗe foof oñima paye e rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam joni noon ɓuure gonɗe e mantude nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam ceerno Abdoul Mansour mbata attinani neɗɗo kala ko mbaɗɗa mbaɗɗa ɗum koye yidde ma e mbawka ma kono mantude nelaɗo mbaɗɗa ɗum koye ñimbude allah subhanahu wa taala seydi alhaji malik o wi narumu sana al mustapha bada ma ata sana un min alhadi alayhi jamil ndekkede yo kala mantude nelaɗo ñimbi ko allah subhanahu wa taala arandi ko hol noon allah subhanahu wa taala mi wima noon ñanden allah tak sallallahu alayhi wa sallam o waɗi ɗum e sifaji joɗɗi sifaji garɗuɗi tedduɗi o ƴeewi nelaɗo ha ɓooyi o ƴeewi ha ɓooyi tan o wone mantude sallallahu alayhi wa sallam o wiyamo yasin taha wa innaka la ala khuliqin azim ya ayyuhal muzammil ya ayyuhal muddassir o gandi kay wadde allah nana manta nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam wadde ɓuure gonɗe hen aɗa andi no waɗi sohna Ramata sallallahu alayhi wa sallam ne waɗi Hassan ibnu Sabit
onko mantanno dum hasan neladu yennomu ko takallam ya hasan wa ruhul quds ma'aka takallam wa ruhul quds ma'aka o yennu hasan yo woni mantudem jibril ana wondi em e hasan yow حسان بن ثابت ولي نيالوم او مامنت صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم او مامنت نيلادو نيلادو يميري يو حسان داجاني بوجم بوجم كو كو رابورو جي دي ولا شانتور دي نيلادو توكو ديغرال مانغال ولي بوجم او وي حسان نابودو غونا ييمدي يمبي فوين كيدوم تي رسول وقد بنى المنبر لابن ثابت فكان للانشاد فيه يرتقي وي حسان صار مانتامي جين كو مانتا كام كو اني ويلي ene teddi ene ngardi jinn ko ngabba e do fojam o ada yima yimbe fuf ene darma min sallallahu alaihi wasallam yaw rendin de qur'ana be danyani dum yaabi jihadi be danyani dum manto ne lado pour ka o danyi dum aran ko wadi allah yitan ko sallallahu alaihi wasallam sa yidi allah yidma ayida sallallahu alaihi wasallam allah yidirtu manon ko e mantamo manto ne lado ne hiwi sifaji julde e makko ko mantude mu windudi njodda ha boy tan ernema yaha ene lado sallallahu alaihi wasallam ko tia foyma e bigma ngona e windude kono non ko mansure mbadado ko kadi dum ko sifa goddo dum woni alhaji abdullah sawwi famadhu huwa ibadatun chan hamdul mansur famadhu ibadatun madanamdi hoto yibbe rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam famadhu ibadatun ndikide yo mantule sallallahu alayhi wa sallam ko dewal alhaji hamdul mansur wa hubbu sa'adatun kan obi madi rasulillahi azka ta'abbudi lima hadha min fakhrin wa fadlin wa su'dadi wi mantul nelad allah sallallahu alaihi wasallam buri tawde e dendangal dewe allah de fof wadde non famadhu mantude mako sallallahu alaihi wasallam ibadatun ko dewal allah wa zikru ziyadatun hubbu sa'adatun yinde mako malal wa zikruhu jantade sallallahu alaihi wasallam jodda boy tan an wadde amala ma an so ramat an mo palato ma hala sallallahu alaihi wasallam mantude mo jamta demo ziyada ko beydare kanko sallallahu alaihi wasallam ya fawza hibbi zakiri ida ya fawza malal wudoni hibbi zakiri jiddo mantudi nela don sallallahu alaihi wasallam sa manti nela tan adani malal aduna el akhira akhlaqul mutahhara nela do jikkuji mako ko labbinadi nela do jikkuji mako pop ko ngardudi adani saaji adi yida neddo o jidamu jidamu ko no biya so sinna tan wonano o defo ma wonano parfait nela do ala défaut kanko il est parfait sadiilo onum humble parfait wa sallallahu alayhi wasallam akhlaquhum tahara ashabuhu qul barara sahababe makko kanko sallallahu alayhi wasallam wi ko teddube ko ngardube ko tawbe woni abubakar umar usman ali edendangal wabe no mabbe ashabuhu qul barara سيره المنوره والله وذو البحار الذاكري سيره المنوره وي نورنام نلاد الله سيره مكو اني نوردي سايدي نوردودي اجانغويت سيره نلاد الله صلى الله عليه وسلم سا جانغي سيره مكو تان نوردا وذو البهاء الذاكري نلاد ربي بخير العربي صلى الله عليه وسلم حبيبي ربي انم نلا سلامات حفاما منتو نلاد الله صلى الله عليه وسلم بورال غوند غال هين ليماتاكو كلامو جيدا او داني مرتبه kala mu jida o dañi maqama ala ko rukki mudum so wana mantude nelaado Allah e yiddi nelaado alayhi wa sallam yo nelaado Allah sallallahu alayhi wa sallam wadi waj goto en wi'e Ka'b ibn Zuhayr Ka'b e zaman jahiliya o yinni nelaado o windi en nelaado poemaji mettudi musdi o yinni nelaatan ha dum tushim adandi dimu sa yinni dum tan metta dum tushi sallallahu alayhi wa sallam nelaado wulliti Allah wi mi hokkiri yamirore sunji Ka'b mbarem sunji Ka'b mbarem nelado wi sahaba be kala kawrude e Ka'b mi yamiri yo sernu dande mum e bandum Allahu akbar Ka'b non o mo jogi mawni ko eni wi bujairu on saha nati e Islam bujairu nani nelado hokiri degre yo Ka'b ware Hamdul Mansur bujairu Ka'b ko frère mum o yida mi ni ko ware o moyti o mo andi to Ka'b suudi o ari o wimu Ka'b o wimu labbayka wi nelado yamiri kala jidomo yo ware jon non option gaji ko didi yaltu leydi ndi majja wala ngara njafno dama kanko sallallahu alaihi wasallam ne wonno nelado jongini en silman qata'aka senen ko ta imamu jokkodum andinon aduno mo ngurden o sohna ramat ini musi adan ko woni en gonat bandirabe gonen taw enen jidi endam mi wi a arata e yammi arata e ma holno endam dam wurit yawtan dum enen dendi goro
mi jodo mo debi ramata ko tini hore mum ramata noddata kam mi noddata mo ramata ko taji kam mi tajo mo tenelaado yima sil man qataaka joko taji dum wa a'ti al man haramaka mansur sallallahu alaihi wasallam sala jogi mi ala wallam sabu wallah me hande yow miskine be be ngala haydar be jogi bi pouvoir be kambe ballondirte e der mabbe men ngartu yam jokki nabu kaaba do mi jokki nabu kaaba do de nelaado sallallahu alaihi wasallam kaaba ari e mako ene bugi buje riwim saydi o yafuma ni batta abugo to ha majja ngara nata e dentangal njodda ha boyra ndarda yeso mo kam sallallahu alaihi wasallam kaabi wi ni siri marbe keptinta ka bo wi wat non tan arani arabebe ene bayi bugati o bugi tan haw kam fo majji haydi gite de bari o joodi e jonde nelaado Allah o joodi ha boy tan tan o dari yes nelaado o nelaado taw o filta ki tawde o kaab so ari no yeso ma do joni wi ma ya yafu dum no badata o yi neddo de so yafi ni ma yafe tan kaab itikala ka neesar o bukti saaba bi ndiri bi era fayemo nelaado wi ba tam halu jari sesi bari sesi ya kaab ulma indak hal ko aduma an ad andi ma yilo ma ngara e dentalam o wi aden ko adibi de mansur o wi wallahi laqad aqumu maqaman لو يقوم به عرا وعصم وما لم يسمع الفيل ويتو داري ميدو غايدي وني مبرودي تكتكري بوري هيودي برندي سو مبرودي داري نوميدو مايت كولول سبب ني يسو ماغو نو وي هولبينا دي امنالا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم كعب كعب يما يافم دادو يافي اون وني صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم دوم وني بوري غوند اي مكو سا مانتي مو نلا صلى الله عليه وسلم الله ودان اي ما ودان ما موجيري ادون الاخر سون رامات بوري غوند هين دي ليموتا كو لا يعدو لا يحصى نون ان دابينات دو تان نجهين اي بوي غود ها بو ان شاء الله اندر هين ما شاء الله كون مانتون كو صلى الله عليه وسلم كون الموبي مبل جانغوتون دوم كوي دودي غوندو دون دي ولا غون دودي دي جانغورو هين تان كو فاري دي ولا سو دوم بيدني جانغون مانتغوم اول فوف نجانغيتون ا ميم تان تبارك الله تبارك دوم نون اوفرسيون محمد المنصور وجابو دوم محمد المنصور اني namdal mokngal ko namdal belngal ko namdal min jogoto do hen ciusal e pellital e yidde jaba dum ci namdal mansour bismillah eh sohna ramata ajaram alama yodi fiwi ala ko fofu watar hen ya ala kulli halin kuno cerno sayyid nur wirni ran e mantudo annab sallallahu alaihi wasallam ko dewal allah kadi di annab sallallahu alaihi wasallam ko malal wallahi yidde annab sallallahu alaihi wasallam ko ngananda horma ko dadal ala kulli halin ko montu annab sallallahu alaihi wasallam wana hunde webde ko jeddu allah wallahi kuma allah yidi jumu tan no montu annab sallallahu alaihi wasallam wallahi ala kulli halin montu annab sallallahu alaihi wasallam min jangande mi dudi e dudi nawi min ton ko jangode alquran alkarim heddoto hunde ko sa yidi dum tan tabirata ma e nala sallallahu alaihi wasallam non allah neddo wawa rewde allah subhanahu wa ta'ala taw yida nala sallallahu alaihi wasallam salli montu annab sallallahu alaihi wasallam ko dewal allah e nala sallallahu alaihi wasallam non ni he berda men nala sallallahu alaihi wasallam kanyum woni fofa men hande kala ko min dañi e ko min donki ko rasul sallallahu alaihi wasallam sallallahu wasallam ko min mantar annab sallallahu alaihi wasallam ko wona min en jiyete ko nelad wodi min non min bayni e ala kulli halin mantu annab sallallahu alaihi wasallam mi jangadi mi dudi ko yiddaran tabit woni amen min jidim o yidi amen min bayi mantu annab sallallahu alaihi wasallam sallallahu woni ko gannanda horma al halio e min nyaago Allah subhanahu wa ta'ala ko min goni dum ko kadi yallor ko min fandin amin yallor ko min fandin amin e der hen cienu seydu mele odon jogi pelle ko faati o don do fannu odon gendi kon sukaabe ma sha Allah te den gendi ko suka wonar mawdo jango te suka dewal bur Allah buri yideede ko wonde suka ko weban ko eden nyaago Allah den fofu ya Allah tabirin hen ko men mele odon jogi pelle taw ko derandibe ko faati e galdo gollal tabarakallah tabarakallah subhanahu wa ta'ala gede baadi ni onno hande aduna o ene namdi modernisation ewa gando o wi na duru ma adda hali kayfa ma dara a onyoto payaye aduna onno aduna o onyori ni mbi sa ari wuro atawi yim fon worti padi mumen worti padi ma jada sayida sayida wonde o sujet ewa joni non pour mbaden convaincre jeunesse o ene hande mission men ko wadde convaincre jeunesse o de dendu den zaman waabe no mon en randi hande ko détourner jeunesse o en yawi wono aduna ngo en heewi dille dille e wa dum don non alhamdulillah min tawi ko jinnaabe be en badani min fondamaji dairaji dawairuji ganda ni warema wallat jeunesse o no jangiri wallat ni bi jibiri nela Allah sallallahu alaihi wasallam haysa awawa wopinde ko hiddi ko tan aslan awawa wopinde dum tan direct pontondira e mabbe e siyasiya e wa alhamdulillah eden jogi dairaji dairaji jondi do e leydi he tawa dairaji di ko wallondirde
yimbe be no gandiri diina mumen walla ndirde e mumen ndewiri Allah subhanahu wa ta'ala kono walla ndirde e mumen no beydudi gilli mumen e nelaado sallallahu alaihi wasallam en dairaaji nan do ha heewi eden jogi hen daaira jinnaado men cierno men wasila men to Allah subhanahu wa ta'ala cier Abubakar rahmatul mawla alayhi daaira Sheikh Tijani mo fuddo mo mahno e juude makko ha hande alhamdulillah ene yaha ene wadi sukaabe rewbe e warbe kala alhamis rende jange wadé darsu nelaadu manté yimbe naftoro dum kala hitaane no wadé programme mawdu inda iraaji ngassata cheikh Mohamedou Mansour ene ko nandi hen non ma sha Allah ta'ala ene eri hen kadi kala jiddo jokkade hen bismillah dum don ko faade tan to Allah subhanahu wa ta'ala insha Allah et surtout ko yonta men kala mi faade les ko yonta men faade les adandi do joni sa woni jeune a hucce dewal Allah tan sare nak beda ka seitaade wallahi murno wada worno de wutiyeje di kufuna ci fa ko dum nanta sa sir ko woni yimbe be encourage ta nebbe faade lawol modjol te se be jika da wada ko boni kadi be bitam kadi na wada ko boni be gaccar ma handal suma donc onon est ce que odon mbade geste pour attirer be gandanda hore ma jabbaade jabbal jogi don gal holno badir ton era nguji taw ko sensibilisation wa taw ko don jogi tan jabbal mo battor ngam attirer be men wallahi adandi dum non sohna rahmat ko dum minen biyatma min ko dum tan woni darnde amen kala gandudo daayir Sheikh Tijani andi Saïd Nour en cene Mamadou Mansour en andi woni darnde mabbe tan ko yo yimbe be isuir no goppiri de to gede ngara e de ga gede min gel do tan kaldo e ma alhamdulillah e do dum don mi anda no foti neddo noddata kam wi kam ko an woni sababu goppumi misi ndeysat wallahi alazim an woni sababu battumi murnade an woni sababu mbattumi yidde jangoyde qur'ana machallah e fittiko wana amin tulniri non wana amin jogi martaba o commission ene tidi min tan de puddor daande ala ka nanata biidani ka shaytani ka chugle tokten jangoy ya yilo e khalis kono mission o ko nela sallam o yiko ballighu anni wala aya kala em got emen ko obligation imum wodo ko yettina ne nelaado yonono minen ko daade amin min jogi ko tan amen arandi han sa fini adda wat ko bureau ma jogida wala ko entreprise ma jogida wala ko activité ma minen min pinat yo yimbe be jidne laado sallallahu alaihi wasallam yow difference an sa fini a hoccat sak ma ndawa to ligoyto daato khalis jiro daato yow mine ci nomdul ma so min pini min bonoto wuteji amen joddi min bada parfenage amen min jalta pour yimbe be yo jidne laado sallallahu alaihi wasallam dum mission amen kat alhamdulillah amin tini amin ligano dine o yon bangi alhamdulillah what the convaincre jeunesse o yidde nela da sallam hande den hewbe sen deserno ko diineji gede ba non me hande e goto nan mada hirde mada yendu taw ko mawlidun nabi mada darsu gede ba non o ma ashbah zalika wadde alhamdulillah ko petit a petit tan min baawa finde tan dafatal wahidan min bi amin ditta dum do kono amin puntondire e waabe no mani min gartire dum en dum non mission o amin nyaagi kadi Allah subhanahu wa ta'ala ne beedo sembinde min en wallahi amin en der hen est ce que don jogi bien fait furu tak wallo mon parce que no bi ni ko non moni fof so fini ene jogi mechal mum daw ngam yilo ko artire galde mum ono son pini on nyanto man tonne laado e posu ji kam no tekkirat se dum jimi andi fon posu ji tekkirat ceradul masir andi ono question en boyi posi dum saaji neddo nodduma bima an se nuru wuteji maaji telefonaaji di onto nanyata dum bima ma jogi sponsor an goni sponsoram sallallahu alaihi wasallam tok muy dox jodaade ene yaha woni nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam nelaado kala ndew fini o totat min dépense kono non ha joni so on ramata eden tokhli bon volonté eden mankira on bangé eden dada en bangé mada lance message ko wulangam kadi ko ngodjam bismillah mujjum men fof julfu be kifti yimobe men serembe men oustazuji men fof julfu be ballat machallah be ballat me eden mankira bon volonté ji wallobe sababu ni Allah Cheikh Mamadou Mansour kala wutemo boni kam so non wara mako ne fambe wutemo mo gidune la tan sodi totimo non ko onon halpere mbiyata ngamdi tiggu soweli ko yimada jage balabi minen amin chokli hayso min peñinta amin chokli ballal aduno bon volonté tan jogibe ene balla neddo fina tan wi ma cheerno hokki wam auto dum en yida so min dañi min tambi itu taxi ji min tambi jolde jakarta ji motoji ala kulli hal dum non kam kon a wawa yaade ado hollir dum neddo so neddo wallima non wadi non sa Allah wadi woni hen jiirma sabu Allah tan ballirma won hen hayso ad andi ngala dole kono ene jibirma sabu Allah ene ballirma Allah be ko be codante parfenaji be jodo tan bima mi neldi mama e banki ma hunde ko codda credit ene wodi meme gay mawdi di coxlu den ene jogi gay mawdi wawbe wallude men pour ene mission men waw avance mi selli ene coxli dum ene jogi wallo be coxli dum kay jomen baranto dum ko nyaraado wana minen sallallahu alaihi wasallam dum non sa ramata e der hen non goni hen onon baye wallude minen do wadi kam wiide baade dum do kam ko fartangi wondo ko tele joddan
on lance appelage mon gure hore ji leedi ndi lam gon fotirno e bien fetteurji wambe men taw ko bibbe fulbe wala leñun gol kala te be dandi eden galdi wallahi seyd nur eden galdi sa fo do mbiyam bi mi eden galda neddo gorni wa yaltude volonté ma etta yawtere woter sodo dum jom yawtere o dañe hen pourcentage yebbe be dañe hen gartam onone la même chose ko batton ko ina wodi fayda no feewi en don kani wallobe kono hunde nek no hawli tan no yarni no hawli mala kulli hal kam en ciertay halde en kirjinat kalen ha alla wadi ko buri ha alla wadi ko buri fof e der hen cierno holdin programme uji kewdon yimde taw ko jime bune nelado taw ko yangeji wala parce que jon yawre ha yangi so wadi sa wi komba do mawlud tan wa men yambe balli men mayat che ata bawdi nira himbe kin bi balli men mayar gile do horam don holdin programme uji bewdon buddon wadi yubbinde بطنه علم وحكمة فمه سر ونيمة قلبه نور ورحمة جل بارز الجلال صلوا يا أعلى الكمال عن نبي باي الجمال من حوى كل المعالي قدره ما زال عالي وجهه بدر المنور جل من أنشى وصور رأسه مسك وعنبر شعره داجي الليالي والجبين البرق يلمع خده من نور يسطى خده للصبح مطلع عينه تسفي الغزال والمباسم سكرية والثنايا لؤلؤية والروائي أنبرية حياة الفكر الوبالي كمحب القتتيا ومشوق قترما وعزول قتعيم وتسى ثوب النكال يا إمام الأنبياء يا ملاذ الأتقياء يا سراج الأولياء دم لي فيك اتصالي تبارك الله سيد المنصور جارام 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 كو قال داكو كيشن او وني تبارك الله خلنا كيو ان يهيردي حنكم حنكم مدو وي ديفلوبي مون فيبي صابو ندن كو مولود ها مولود تان جارانو يهيردي ندن ادي يي pour net wi mamadi yah gam ko mouluta mouluta woni gam mais hande alhamdulillah mi wiyani mariage ji mi fayidum bangi mais hande hay anniversaire amin jahato ko montude nelal anniversaire djoum anniversaire mum ara yowmu miladiyamu nodda mansour wala seynour wi jidmi ko mantanon kam nelal allah sallallahu alaihi wasallam idum ni yadi sallallahu alaihi wasallam hakay sallallahu mat atinani ni yadi mat atinani hay banduma fawngatan njoddaram pawla sayidi danje medicama burdo yawde o anodan montobe nalade mantama nalade mi jabi don kon anniversaire mbi do wi bandi yadi arandi anniversaire o holno badita dum non so tawi a wadani dum non tan batta ko Allah yida music aslan Allah yida dum ko ala negotiation sene wiliyo sene jirwiyo no khumbiyo yida Allah yida tan sabu ko gede shetani jun non an font pas musique o batta don mawlud nodda sey labe ma bandirabe ma e musibe ma pawa gatuma mansour ara yiman ma nelaado sallallahu alaihi wasallam ha beltuda sallallahu alaihi wasallam fara taja gatuma woni adani baraji labi didi a wurtini nyalawmo o e mantude nelaado kono a yetti Allah kanko dokkudo mo gurda ha yitande arti o anniversaire uji indeji hande alhamdulillah hay tan neddo jodo tan bimaami no wiimani taw hay darani xewani o yi hande mari yitan garon galle wadon mon hirani mantun kam nelaado sallallahu alaihi wasallam e mariage uji non kadi alhamdulillah dum non on bangi kam enen fotan ko be enen jetti Allah kirdeli mariage uji min fof ene famdi ngara galle wada mariage ha gasa taw wadan hirde mawludun nabi yilade malnoraade dum Allah yilade hen baraji dum kam alhamdulillah hande eden jaahen feewi e jeese kewde tabarakallah conference uji gamuji e tabarakallah mariage uji e gede nandude hen inshallah taala hay hande ni tan so min gommi me plateau ma o
won musiddo en inna ton min pay min mantana mo ne laa Allah sallallahu alaihi wasallam bismara dum ko do on ramata dum woni mission o jamma e nyalawmo tabarakallah non don e der herna reseaux sociaux yin wayni est ce que on jondo tan saharan badon video jota ko mantu ne laado e wajade rendo men ha senti sukabe fedde men faade less yo dutte Allah mere on badon dum taw ko wadde des appels ah kay amin jogi plateforme ji kewdi hande hande ande no bimami nan ni jarata ko e zamanu a waawi wiide den arandi den wa réseaux sociaux wodani kadi den kirdeli den gamuji den natti wonde no hande saaji mi bima sinu ran hiwi faaro arandi so tawi ma yimda ima en jokkat ma mi tan ko exemple tokoso enen den di zamanu enen den di generation so tawi mi ari programme yidi wadde mo convaincre il faut que mi wada fecci kanama mo yani mi habite yasam go ha bawa susde mi bawa andri ko bade mi ko mi so tawi mi jodi mi plateau ma tan mi wadi sévère ma yid namda de mi hunde mi a wawata pour ngona ale sen jodi mi programme mi andidi mi ema ken goto min kaldo ema o min jewtono o mo wala min jimono o mo kala ko jidda e namda de dina ma do e namda de kam hande on saha gonden réseaux sociaux hande a wawide tan ada wajo e gammuji wala e kirdeni boli aduno ko developi television gaji nan do alhamdulillah réseaux sociaux TikTok Facebook Instagram YouTube amin jogi plateforme di ganda no arema amin bada video ji taw ko baddi qualité ene wodi professionnalisme min publier ton min je dum bawo partage et cetera et cetera et cetera dum alhamdulillah on bangi kadi min jogi hen pinal wonda ko zaman ko namdi dum sa ñon bima almudu ko TikTok en non mi ko Instagram almudu ko ñantoro min ngolol ko ngol kam bonni debi deranger mi almudu ko ñantoro mari almudu kam wala neddo kadi den gandi kadi dewal Allah ko ma labani ba wonde hen donc wonde yimbe chaque fois den nane biya o mo heefaro mo ñanto almudu ko ñamtaro almudu hol lene wal almudu hol telephone aji di don tu vois alors que almudu ko neddo kadi ko juldo ko dewo Allah dewal Allah kadi ko laabal arti fof namdi donc c'est ça e der hen no yimbe be ina puti mais kam ala kulli hal kam en mu ñatta sa bu neddo kam sa woni neddo tan fof ardata yimbe fof jindata yimbe fof kalta positif gando o wi ridal jami ghayatan la yudrak satisfaction de tout le monde dum awa dañju jamais de la vie sel ay hande ari plateau ma adama di verma ma won jot émission o wi ramata de so wodi no blanc buram no wala kala ka so woni no bleu buram no saji awa dañje tan ko ni selli ni selli dum neddo yo huldum ni wodi saji il faut ko dañya critiquobe en lokkat ma pouvoir no beydirda dum non ko beydat ma ko courage dum non ene moddi beydé onon critiquobe e der hen chen seydou hol ko biata rendo men hande gilay comportement meno yi jodi comportement wodi jibi subhanallah aduno hande la fuka yita hen won biido ni ko jiren ko est ce que wona e golle men enen yimbe be dum saabi gede de ne jaarani surtout ma hande gondi ko men feewan dal ko buri hewde ko hol ko biira rendo go no yimbe gondi ko addi fof ko biida ko golle men woni kanyum woni impact ko mbadeten ko ko dañaten ko woni impact golle men nga sa salama o wino al balaya maganisul khataya al khataya maganisul balaya wi goofi wi ko sultane bonande ni senet en mbad so bakkat yiwi tan bonande zaman o hewat en ji ko boyan ko eden mbad eden mastawobe woni hoddibe men maghrib e tremblement de terre baddo ton dum fof ko alama akhir zaman wal iyaz billahi hande zaman en hamni aden ko wadi chen mansour gando o wi ما كان عيبا صار حسنا عجبا لزماننا ما كان عيبا صار حسنا وما كان حسنا صار عيبا هاندي زمان من او كومجينو هانكي وانتي ايبا هاندي كومجينو هانكي انغولوم بورنا لي تيم تيمودي مبادا ووتيما مودو مبادا كالاما ستيكا ديبو مورنا دا هاندي سا وادي دوم بيتنا كاد وادي ديمودي جيلو واداني جوغي جيلو وانا موديرنيزي ادونو سبحان الله نو مي سي لا رياليتي هاندي سا وادي مورنا تو دو بيتنا كا شيدين sa woni bano korop top non ada wada khamijima en cherno an korop cherno gandu de zamano ko yahato ko sa woni bado dum non biada ko an woni branché zamano ko yow dum to woni ko moddi ko sa wadi dum wona ayiba ko boni ko sa wadi dum biada an ci o top mi enen hol aduna mo ngurde nan ya allah wala ni sutur amin ya rabbi fitti tan ko enen perte de valeur rouge men non batten haqqillaaji men e valeuraaji men ganden aduna o en gardaali do pour tuumaade aduna o ko gassade aduna o Mohamed Mansour wallahi ko gassata ñalaw ma yon ko gando o wi ko Allah subhanahu wa ta'ala kala idha balaghati taraqi wa qila man ra wa dhanna annahu al-firaq
nyaro ma yon bimbi hol médecin bawdo safrude o médicament chok ndoke mudum jewen won nyalo mo ne do fay woten hakle sohna ramata Allah wadene suturu aduna al-akhir bi jay rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kadi chen sed wonno hojemaaji men ndo ko darta yewterde won ko gazi kono indi hada chen maysur wode groki en ko adi kedan bada hankal kongol bayndiko chen dul mazur صلي يا إلهي واجزينا عبدا أن محمدا المختار في لقيدا وصلي يا إلهي واجزينا عبدا أن محمدنا المختار في لقيد ما مولانا وعبد مطالب من بعد مر إلى فتات زهرة ذات الماج ولكرا وصلي يا إلهي واجزيا محمد المصطفى أن محمدنا المختار في لقيد ما مدن مرة على مرأتي تدعى بفاطمة تبغي الممال إليها وهي لم ترى على جمالي وصلي يا إلهي واجزيا محمد المصطفى أن محمدنا المختار في القيل Allah yo Allah sellintade den fey beede cellal dum non cerno seydu no biiru no mini tan hojomaaji men nan dogo darta ko yewtere men non koy gazde dum non kongol ma baydi ko basir sala bandirabe tabarakallah chan ramat ko adi fof min jarnoma jaram yo Allah yobbe mojjere amin waabe no mani en mojji yo Allah hebbin waabe no monni Allahumma amin en non teleji men e plateauji men sa wati yi tan almu tan and koy korka wala e mawlud min non bala fa changement programme inshallah la cedere changement programme batton jondade almu be no feewi e ne wonno ko batton ko andindim bi pine de yadata ko e dine o sa jodi mo a jodi me cene Mohamedou Mansour a hali ada o hali dine ma yadu ma wel ma yobbu non yo Allah hebbino wabe no mo amin welti mo no feewi e jonde de deñen weltare cene Mohamedou Mansour yo Allah sellini seminma yo Allah hokki khalisa heew Allah hokki khalisa heew mi salmina non ciernam heewani jodani plateau taw mi salminani mo mi salmina ciernam yakaram hande e jango woni nenam son haran jaami salmini mama juuri mami duuni mama cellal salamu alaykum cene Mansour ko baynorto da ya la kulli halin ko weltare tan e nyaganade mo Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah hebbino hono may amin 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 wonno wonde mo do hen ko nafoore mere mere eden nyaagi Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah nawrudum yas Allah ma sha Allah ka neddo tinnide neddo darinide ko wayni kala ko wayni ma sha Allah a yawani min noddo min yimin garmi parsibe ma sha Allah wabe ne min kewi wuro he kono so tawi a subi mi tan firtika jonaada men ya la kulli halin Allah yobbe mo jere mi salmini funeram ne kewne wirno biom min mi da yata ala kala dum gonmi tawr ko bernam nan ton e hedema kala dum gonna tawr ko bernama nan e em ne mi nyaagal subhanahu wa ta'ala yalla waddi jikoji amin amin inshallah salmini kadi nenam mi salmini kadi jinaabo pop inshallah nyaagno Allah subhanahu wa ta'ala yalla junu gurnam amin jaarama seydi bal dum non yewtere men hankadi no biir mon ni tan hojomaaji men en no gandartaake en jetti fofuf en juurima fofuf en jetti man kande hobbe men ni wonno kala saha no goden wiide noddude sadan satti tan ko note dum non ko cerno Maysour Bal o jaarama en wonde seydi seydu kambe kala be jaabaame kubal en calmini fofuf en juurmini fofuf no gomiri kala saha so gamri tiggo weli tan ko yummiraade jagge balabe mum minen sonji amen ha dum wawi latade ko halallebe be ndewi don won do to realisation be gele cameraman uji technicien son be realisation kambe kala be calminaama kuubal ndukundiren aadi tan ha yontere aronde so Allahu lamdo jabi jam ton jam gay yalla wadenen jam wassalam